A tertoto ɗum ɗon, an tigi rujjaade ɗan. Parce que hiɗa sikki enen en mara nene. Kamɓe ɓe mari nene, ɓe mari baaba, ɓe mari kadi jawdi. Enen en mara jawdi. An tigi riɗa nden mara jawdi. Ko yo muñño, dankoɗen baaba men, ɓa ɓen ɗon Allah walli en men no huuri dankoɗen ɓen ɗon. Ko ɓen ɗon, si en waɗi ñande o ñande ɗo goɗɗum piiji ko taƴata ɓe reedu an ñande goo Allah dandu ɓen ɗon kadi maaya nden hara en perdi aduna men. Parce que mi jeejiima fi Allah hara ko en faaki miila mi jeejiima. Ta tewto ɓen ɓe on ɗa yiide. An kadi mi jeejiima fi Allah. Fi Allah goy. Fi Allah goy, saɗɗiti conci maali, min sa saɗɗitaali ko mi wuppi kon nan. Sa gayni rondoɗa yaa, ta habbolan, yaa, ta laawol ande, haɓɓiti biyande en sendi laawol. A faami, reedu no heɓa senda, ɓuttinana nan, ɓuttinana fes, ɓuttinana. Tammono fi Allah, mi jeejiima. Habbolan jeejiima, si yimɓe suudu mi jeeja. Mi jeejiima tammono, fi Allah. Kono ittu. Ko connexion ji ɗo. Facebook no waɗo. Ni ga jajam ko woni public. Ni. Ye. Allo, kam ɗum yabbinoɗo. Allo, lan abbi maaro ko waɗɗa ko, a taway lan ɗo an. Ombira baba lan ka biyara yewtali ngal fi Allah, lan yal samano kam joɗɗo kam ɗum mi habbi ɗo ni. Tinno. Enen de, mi affa nga dara taw nder kam. Ino to julla ka joɗori. Si a yewtan tan na verdi be ɗin o, ma dara tiya goɗɗo gaffanɗo. Fusanan beera mo de. Mi alaa mi. Fusanan mo de. Ko Madina ko soodi. Yami. Amma de ko mi waɗi? Ene kay. An hakkunde ma Allah ɗo ay mondidirgol ɗi jonci ko mondidirɗa e wallinɗa ɗo goɗɗo banngal mo so saɗetugol ɗi jonci mo. Iɗa anndani hoore maɗa yiɗi yaltugol a alaa conci. Mi annda hay ɗaɓɓa conci ɗo ya ɗo ya sukkinde yaltugol ñande fini weedu. E an ba hersata. Site ɗo conci no ɗo no yeeyde wonde sara wonde muñe 2000, 1000 francs. E an oron kay soodugol no si mi haalinna la waɗde la waɗde hara arna ɗo lisara fi ƴettugol yalta de. A nani ka conci an ɗum bonnuɗa ɗin ɗon yana ɗin ɗon ƴetta ɗin ɗon naɓora. Ɓa min mi susta wattogol hiɗi luɓi fuu hiɗi ukkola. Ɗayɗi yaltugol ala conci. Ha ɗaɓɓa conci. Andi ko no ɓuttina nan nani fiyani. Ha ɗaɓɓa conci. Andi ɓay mi ari ko ma ko sabu andi ko ɗum non goni. Ko ɓenne to ko mo nananani mawɗo mum. A nanano e mawɗo goɗɗo. Ko mi arata joni baabe ngal ginnuno nange no wuli e mi waalo. Mi jaɓaali. Min ɗiɗa ngarde koye jetu, ɗa ngarde koye jetu ko ɗum ɗon. Aw min wota sonkana min conci ma lannuɗi. Ɗin conci ma lannuɗi ɗon. Ay ko sa lannuɗi non? Tintaɗe a fewtintaɗe feere hankinna wartiɗi ɗan yersi taw. Ko lannuɗi? Ko conci lannuɗi. Ko lannuɗi non? Ko conci lannuɗi. Mi haalanama hannde kadi, Faaya, mi ɗiggoto, mi haalanama hannde kadi. Ñande aranɗa ɗo concol hannde kadi, sila jottama ngol, anndu ngallan fof. Mi haalantama e futtere. Nani, ko hannde na ɗi conci ko luuɓoɗi non. Nde aranoɗa ɗo ye joora, ye wulla, ye yurminkinno, mi luɓe, mi luɓe, mi luɓe. Sa fara ga ko ko bala, sa fara ga ko ko bala. Kaɗen talon ɗen fof ko a deboli tan ina ɗen yami sustaare wasa. Cewi. Fof ganino ɗa ndimi luɓe ya waɗi an cheveji ɗi soodi. Kippe ɗo e seeɗa, ya seeɗa yettoɗa ɓon. Ina ƴetti ɗum e maɓɓe heewi daari, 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 daari. Ɗum ɗon fof no maɓɓitori senngo. Ɗum ɗon fof no maɓɓitori senngo. A heewi taw yirgugol gite. Ɓay ko faalaɗa noon jooni ko ya anndi, ko ya anndi, ɗuma ko ya anndi kawteren fof min ɗan luɓi ma. Min ɗan luɓi ma, conci ma luuɓuɗi ɗin, conci ma ɗi maraari ɗon kono min ɗan luɓi ma ɗum ɗa korni ɗum ɗon. Jooni kawteren awa fof yo anndu jooni min mi luɓike ma. Annde an ka ni luuɓi. Nde aranoɗa ɗo e daso o, escalier ɗo e yurmintino daso na nattande ko e lanɗo fiya yo luɓe. Ñanga tiri mi yaala kan noon fiyalla. Acce mo, acce mo, ko ɗum noon mi wi acce mo. Ɓe kadi sa ƴetti jiɗi ha ɓorni kadi baya a wuppi haala mi fos. Ndiya no waɗi sabu nde no waɗi a waɗi ɗi omo orade. A wuppi ɗi haala mi fos a tirani ɗon baya ɗum ɗon ko goɗɗum waɗatama. An sa wuppi an ko problème na conci ma. Min ko conci, min e mi wuppata mi yirloyta jooni am jonna o mécanicien jo wonno ɗa tettani ɓorno ko yaala bese ka garage. A wayi debbo, min mi haala ma hunde wotere, min siko annduɗino lan, min conci a faami. Min, hay sa addino ɓe haɗa ɗum monno monno, mi wuppayno mi sela ɗo. Ɓay fii wonno ko welduɓe wo ɗumannotoɓe. A faami, huwodirta. Kono ɓay noon Allah waɗi noon a anndini kawte ma ɗen ɗon fof min mbawi ɓiɗɗa mi ɗuma hanki conci on wattu. Conci ma ɗi leynoki ɗum dano seeki taw. Min na anndi ko kala min ko ɗum yotti. Ɗen paɗe ma yergu yergu ni ɗe ɗen tawi. Da yaa, da yaadi da ɗen tawa ha. Da yaadi da ɗen tawa. Mi soode mi wattaki ɗe ko kippe ɗo mi soodi ɗen paɗe centre commercial. Mi sooda ɗen paɗe an gere jonno ma ɗen ɓornaki ɗe. Inna ɗen no yorgo yargani. Ko ɗum noon min ɗe yorgo yargani. Ɗe yorgo yargani. No wuppuɗo an ko min kan he. Min de sanya min. Ko ɗo yewɗa ka wiya gorejo men ɗe ga yo luɓe salima luɓugo a ka ha o min mi ƴetti mi jonnuma. Yaw ko jikku ma ngu waɗi o luɓa ma. Ko ɗum ɗon goy. Ko ɗum ɗon. Ko jikku ma. An kadi ɗum, an kadi ko mi arno, min siɗa anndi ɓe inne wo. Siɗa anndi hare ɗum no wonino to, min siɗa annduno ɗum ko ni min kadi yaltirtan. Min kadi mi aratano, min kadi ko maaro, min kadi mi ay hannde. Ko ɗum ɗon, mi jontike ɗum ɗon kos. Mi jontike ɗum ɗon kos. Yo jonkata lan kos, luwagol ma yiita ɗum. Min maya yo baya, min na gere mi haalana makko, ɓa metti lan ko ɗum waɗi yo mi haalane. Kono en laala. Ko gere. Kono min on, min mi arta min ko maaro sonkala maaro ƴakkala fii concol ma fii Yalla. Min ko ɗum ɗon min mi wii. Mi arta ko maaro ko ƴakkala. Ƴettu conci ma ɗin ɗum on ɗoɗa. A ɓuttinanam fii Yalla, ɓuttinanam. Ƴetti mi jonnuma, en laala. Kono en fotte ɗo, i? An min alɗi hannde. Miñan an Gulo ittan lan conci ka ittan lan, addana lan. Conci ɗin ɓornaaki, mi ƴetta ɗin mi jonna baya, baya ɓornoɗi. Ya bonnoya paɗe ɗen conci ɗin, mi haala ɗum ɗon kadi haaltaake. E en laala, andi kanko ɗum woni fii makko. Mo hiɗi yaltugol o alaa conci. Mi haali mo yo ƴettu mbuuɗu ɗo heɓata ɗo sooda jokkol. Kanko mo yiɗi blague, blague, ya sooda chicha. Joɗɗina ɗum ɗa, pooɗa ɗa, e lee, e XL, wuttira ɗa, waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum. Kono en laala, enen ɓe ndaare si Yalla jaɓi. Ndiyan on, ndiyan on, soode ndiyan mbuuɓuɗan nan an mbuuɓi. Ye. Ye, glacé. Jaaji, ƴettu men yeeso tuuti. Wa. O koya, o koya. Aru men, aru men. Ngir kam yo, ngir kon ni fal. Oh. Yo mi yew ndiyan on goyno ɗon. He. Binta ndaar si kadi, ndaari ko yaltuɗen naane. An no luttan ma ndiyan wo ɗiɗoy. Min ndaari, en yeeyi ɗo le, an a yeeyi ɗo paquet tati. Min ko paquet ɗiɗi min mi waawi yeeyde, paquet ɗiɗi on tawa lannaade. Jiwo. Jaaje, ɗa anndi ko ɗum waɗi? An tigi naane, ɗa anndi, ɗa suttina ma go fende kono ɗa mettinan ɗo e gorko. Aw, ko ɗum soodani lan nan ɗo fof, ma jaaye du ko ɗo. An kan jaaja, kala man mo ndiɗa ko ya mettina. Si goɗɗo yeeya o tigi wela e hunduko. Sina ɗum a marsintaade, a wela e hunduko. Ko ɗum si marsina, sino a siwa marsingol ko. Ko ɗum min waɗi si Allah no wallude la. Mi marsin. Min miɗo anndi ɓaa ko ɗaɓɓere mi yalti, mi mettinanta e gooto. Ko e nder ɗum Allah okkorta lan ko soodana lan ndiyan am fof majjam. Min mo mi wota ko suudu Allah jolti mi ɓuri bus. Ane, ane, lullu lullooru, lulle lullooru ko affaire ma non awa, ko affaire ma non. Wota jokka. Hannde on alaa ɗo ko lawƴetee. Jooni yo mi yaw, mi yaha, mi lawƴoya. Ko jelu yoɓoton ɓen? E tanti ɗo anndi nde ñande min ngarno ɗo, jonnuɗon min 1000 francs, hannde noon de, ɗum ɗon mi faalaaka ɗum. So jonne min, jonne min 10 000. Ɗum ɗo marché ɗuuɗa depuis weeti fayda o tigi jooɗi ɗo marché alaa. Tanti mi waawata on lawƴande ɗi ndiyanji ɗo no ɗuuɗi goy wureeje kadi no tawa nder. Jooni. Ye o ye, ɗum noon no fanɗi, no fanɗi, ɗum noon no fanɗi. Jooni waɗane min jooni 8000. Jooni law. Gasi jooni men jaaki bele ɗon ko ɓe wi woto. On jaaraama. Accu noon janno mbayɗa anndi ɗaya ɗo gay woni jiyata ɗumanno an hana bonnude ɗan ɗo. Ayna suɓude ko suudu. May waɗe ŋeñeñe, waɗe ŋeñeñe. Adde yaay kadi ley to kadi. Bintu, billahi sa addi siɗo mi rañi. Wallahi Allah woni. Allah woni. Ay, na woni ɗam ko ɗum non wonɗa waɗde. Ina rontini go. Jaaje yo. Kala. Sali ma to ɓeyda ronti naafi yaaga. Sali ma. Yo. Tanti men gayni go. O adde ci. Nane nawo min nuno. Joni tanti, joni abbe taw tun sen gayni réglé. O maraɗo ñiiri seeɗa. Minen waɗi ka paami wayla. Min. O ɓeya luttini kon. Min, minen waɗi ka paami. Joni. On yawnane ko law ko ton. Min yi, min wallinindira. Awa. Waylaade mi yaa mi ñaamoya. Ye, ƴetto. Min ñaamen ɗin ɗon ŋeña. Aren non. Mayin. O, jaaje, enen tun ɗiɗo ñaame. Accu awoyten ko suudu, accu. Ɓe oftan ñiiri waɗe nde poore. Naɓoren ko suudu enen e baaben ñaame. Se ñaami ɗo enen tun ɗiɗo, hara ene wawi wa se ñaamaali huunde, parce que ɗa anndi baaben men no ko suudu ɓe ñaamaali an kadi. Naafigiiɗo, escroc, lelle muuro. Ɗan anndi ko ɗum ɗon wolata. Ko ɗum ɗon tun mi anndi a wowlay. Ko hunnduko makko copi copon ni ko awa min mi ñaama e ɗi, mi yaala ma sika hiɗa ni baabe. A yaari sonnaaɓe ni. Mi yaala ma ɗiɗo kadi buuɗi kadi. Sa yehi a inno yiiɓe. Ɓen golloyɓe yiiɓe 10 000 francs. Mi taƴa e leggal daande ma ne. Mi yaala ma ɗiɗo. An sika faala wota ñaamo. Naafi. Ey kam. Ɓay ko ɗum ɗon ɓuran ma. Ƴeew waɗoya ñiindi ko poore araama. Ƴeew waɗoya ñiindi ko poore araama. Ɓay ko ɗum ɗon ɓuran ma. Escroc, ƴeew ya waɗoya ñiindi ndin ara. Ɓay Allah waɗi ko ɗum ɗon. An, an enen ɗiɗo ko client ka. An ɗum en bilaw ka. Jooni noon Allah waɗi ɗo on jonnila ndi ɗo 10 000 ɗi. Jooni ko mi faala. Ɓay Allah waɗi ko wii mi hawrude ka. Jooni 2000 cewɗi. Ɓay no mi joytaake ɗo noon 2000 cewɗi ɗi. Okkol lan 2000 ɗi. Maano, accu on ñalle mi arde o ɓay ɗon anndi ken client mi jonnite on 2000 ɗi. Fi Allah tan. Problème o. Na, on jaɓi? Awa, on jaaraama. Bintu! Wona to lello ɓuur kadi. O ko accu gon ñiiri ndi may. Billahi min. Allo? Naalaa ton. Awa, mi wii mi gaynii golle ɗen ko wi'unoɗon mi kon nani. Awa, ɓaa non o wi'anno on jonnayno lan nden ñande, nden ñande balɗe ɗiɗi fow feƴƴii, mi lannditaaki on. Ko ɗum mi wii yo mi noddu on, mi annda ko honno position on. Naa? Eyo, oya, ii, oya sagata mo ardunoɗon e muuɗum ɗon, ko wonnoɗen ɗon. Awa, ko non duwaami yoɓude, naa wi'eteeɗon Alasana? Awa, awa, jooni mi yahay haa ɗon, min na ko non immini lan ɗon, nani? Hii, ko 300 000 hawrata, ko 300 000. Awa, awa, nani? Awa, no, gore am men wayrindiri yiɗude, gore am men wayri. Jooni non ɓaawo immini lan haa on sagata mo ardunoɗon e mun ɗon. Jooni mi yahay ko makko, mi wi'a haray ko patron on, ɓe mi wonno gollande ɓen. Mi wi'a mo haray ko kamɓe immini lan yo mi yahu ko makko ɗon. Awa, jooni si mi hewtoyi ɗon kadi mi noddoyay on, fow hewtidoyon. Kono yandi wallela, miɗo maapi, naa yo mi yahoy ɗon kadi. Mi ronka tawoyde on ɗon maa ɗum. O wi'an mi haala wo yandi wallela, miɗo maapori fota non. Wallahi miɗo maapori. Awa ella alaa nani. Ko en gooto, si goɗɗum kadi yaltii ton, haɗataa noddon lan. Min si tawii tun, kala ko mi gollani on, on hiɗo yoɓude lan. Wallahi ko yalti woo mi gollay. Awa ella alaa, jooni mi immoto, jooni mi yahay jooni haa ko makko. Ko Alasana o wi'etee de. Ella alaa, ella alaa, jooni mi yahay jooni ko makko. Si mi yiidii, mi nodday on. Awa, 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 on jaaraama buy. Awa, awa. Action. Awa, awa, on jaaraama buy, nani? Ee, Alla. Ɗo si mi iwi ɗo. Nden ñande, adi birki o, ee, o birki no metti adude. Si mi yehi ɗon bete mi hendike ɗin ɗon. Ndaara si mi soodanay ɓe koye jiwoy paɗe. Ndaara si mi sooday bete hay si ko demi on saaku maaro. Ko ɓe faggora taw haa balɗe ko feƴƴa ɗo. Sinaa ɗum haray moƴƴa. Wallahi. Min mo mi yamdar si miɗo yaha e sagata o. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde yeeyi fof ko muɗum lanni hay fof yutta. Ka jaja ɗo kam jontano ma ko tan mbuɗɗi. Haanono kon bimbi ko ɗum ɗon woni hannde. Waɗaali. An sukkude hannde artirayno marchandise fes. Billahi, ɓeydan an, ɗa anndi ko yaltuɗen taw arɗen ngal ko travaux non ma. Kono mi haalanama huunde. Ay kun jiwum sodan kun en bimbi kun no arsika. Ko arsika e? Ye. Hakkunde ni Allah ko innuno ni, ko naatunoɗen ko maaki hari hannde kadi lanni. Billahi. Lanni. Woyo. Kono ndaarana en ko jeɓe non. Ka jaaja. Aw kun jiwum ɗon kadi ko waywa nen faatu. Isa mo nen faatu. On ɗon kay so soodanima. Abo mi kontana en mbuɗɗi. Konta en mbuɗɗi. Ndaara en sen sooday ɗo goɗɗum naɓoren ko suudu. A faami? Eh, jaaja. En ɗuyta en mbuɗɗi. 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000. Alhamdulillah. 130 000. Wow. 130 000 marché. Ɗo noon ko waɗeten Bintu. Anndi ko no waɗeten ɗo? Ɗo ko yo yaw sooden sukkar kilo 3. Naɓen ko suudu. Sooden maaro. A faami? Sen soodi maaro, sooden basalle, sooden nebbanture, ɓay ɗa anndi baabe ñaamta nebbantiga. Sooden pake maagi. Sooden liƴƴi yorɗi ɗin. A faami? Naɓen ɗum ɗon. Après, ndaaren si buɗɗi yeddike, sooden ngay siko saakum kembu. Ma ɗum leɗɗe ni, kono leɗɗe ɗen ɗanni ni leɗɗe alaa. En tene, hay sen soode leɗɗe alaa ni. Ndaaren sen yeɓe saakum kembu. Joɗɗinen ɗum ɗon. Ɗum ɗon hara sen iwti yeeyugol bete, hara en ɗuma non. A faami ko mi hoolan maa kon? Jooni noon a nanngan en ɗiɗo. Ɗo noon ndaare no moƴƴoode. Ɓay ɗa anndi min majjina en mbuuɗi. Waɗiren noon quoi, no mi wiiri quoi. Kono yaaliran ma noon quoi. Kono jaaje yo, est-ce que naɓataano kamɓe no gasa? O ye, sooden ɗum ɗon naɓoren ton. Kadi se soodera ɗum ɗon naɓoren ton. Kon no gertirte. Hi? Bintu ye. Ni mo may ɓay mi anndaa oɗo kon ɗum faala. Aru may, aru. Aru. Bintu. Bintu immo. Ari ko ballo mi yawno ɗaɓɓugol mi heɓaali. Ko mi waɗi ma junngo? Mi yahan ɗaɓɓugol ballo. Kono mi dayi hay gooto alaa toon. Woto paɗe maa ɗen. O janti mbuɗɗin. Ɗum noon na e foy. Mi waɗi o waraali ma. On ko fii Allah. Ko mi waɗi ɗum ɗon ko ɓay ko mi ngaccumaa ɗo. Kenda! Kenda! O sutti yode ɗo wure en yo wulnanan ndiyam ko mi looto mi yaha ka juma. O saggina ɗan o yaha ɗon e ndaarugol pese. Eyo. Waal. Ɓe faalano e yiiɗi. Awo. Parce que min wonen jooɗo. Non, mi alaa jooɗaade. Min yawre no welammi kono yawiteede welataa la. Hey, ka yanyu bara. Non. Ko a moko bani suɓu ko wola. Kombo yawi ma. Ko kombo no yawi ma. Attends. Ko ɗum waɗi? Attends. Min pourquoi miɗo yaha mi yangoyo mi kiikala o ronkituɗo? Hi? Mi yewtama kadi ko fii no mi feƴƴinira. Mi yaha mi yangoyo e ngeenaange ɗo. Mi sonjo mi golla ɗen golle ɗon haa mi gayda. Mi yilto mi nodda patron on. O jaabolan ko o jaabotoo ko. Hiɗa anndi ko a wonani lan sabu fii ɗen golle. Pourquoi haɗi o yoɓanmi? Hi? Mi nodda mo, o wowlanan mi haalaaji fenaande. O jonnan mi, o wi'an mi ñalaande, yo mi habbo nde ñalaande ɗo, hewta hara ko fenaande. Ko waɗi o yoɓan mi? Hey ka yanyu bara, accu hakke. Ko goonga ko min naɓu ma yaagol ɗon. Kono ɓayna fii mi nanga e patron on, mi waɗa mo leyru sari ma mi soka mo. So o wi'ii ma ya habbo mo fii mbuuɗi ma ɗin. An kadi habbo mo. O yoɓete. Sa inni yo inni ya habbo, habbo o yoɓete. Habbo la. Na yo mi wonane de sabu toon memminanaa mi haala. No, mi memminani. Min e on duuɓi 5 meɗen gollidude. Haa hannde accu hakke yan. Awa jooni yoɓan jooni an, on say on aran say. Mi alaa ko mi jonni. On aran say to. Mi alaa ɗum ɗon ko mi jonni. Min ko yiyata mi ɗo boobo an no yalti ɓe yehi yeeyugol, jiwɓe an ɓe yalti yehi yeeyugol. Honno jiwngan toso kunkun, kun ɗon yalti bande sakkike ɓe ton mi anndaa kon ɗo piiɓe. Ngon junngo no.